suratu quraish non simore nde wiyete makka ne jippi walla madina aje fa nayi bismillahi ko inde allah arrahmani ko inde allah arrahimi ko inde allah li ilafi gogol quraishiyankoɓe ilafihim gogol mabɓe rihlata shita'i ko hirdude dabbude wassayfi e ceeɗu ɓe kirda dabbude ɓe paya sham ceeɗu ɓe kirda dabbude ɓe paya yaman ceeɗu ɓe kirda ɓe paya sam ni wonno ɗiɗo kirdi ɗiɗi yasta'inuna birrihlatayni eɓe ballino ɗiɗo kirdi ɗiɗi littijarati pour njulagu beele alal muqami bi makkata pour ɓe gona e nder makka li khidmatil bayti saabu gollande suudu ndu allazi ndun suudu huwa kañum fakhruhum woni waso mabɓe ɓen noon ko wuldun nadri gunkinanata ɓeɗo eɓe mbiya ɓe jaaha ɗeɗo kirdi ɗiɗi eɓe comoyo ɓe gadda marchandise aji ɓe gadda e wuuro ngo eɓe ñaama pour ɓe mbawa rende suudu ndu kono ɓe ndewani allah allah wi fal yabudu wadde yeɓe ndew rabba hadal bayti jeyɗo nduɗo suudu allazi on ad'amahum mo ganduɗa ene ñamminaɓe min ju'in saabu heeg wa amanahum ene holniɓe e konu abrahata min khawfin saabu kulol baɗanɗoɓe ni o ko o woni allah yeɓe ndew ɗum faamiɗon de bindol boɗewol bindagol sabune ko ɗo ñoƴƴata sa ñoƴƴi e gayni hankanti a naati ko joli fo keɓa jeeɓa no belɗoɗa jeeɓa ɗo belɗoɗa tawa alda hay caɗele goote